On calminaama, banndiraaɓe sehilaaɓe, ɓiɓɓe fulɓe saliiɓe yawaare, huɗortooɓe gacce, heɓortooɓe mbelka, ɓenndorta ko fuunti. Kala ko neɗɗo ɓooyi nande, ma meeɗ ɗum yiide so tawii ina hoddira, ko hannde Allah hoddiri. Yen njii tokara baa men, Ceerno Samba Sow, mo Jolof, nokku biyeteeɗo Beelel. Kono wonaa tan Jolof, ko Senegaal kala, e Afrik kala. Ganndo joɗɗo ganndal, mo ngannduɗaa en ɓooyi nande geɗe muɗum, Allah hoddiraano yo ara Piindi TV. Hannde Allah waɗi sabaabu o, en njetti ɗum Allah. Jibi Jeng jogii caméra o, Abou Niang woni dognoowo men e ñalawma hannde o. En ngabbimaama mo ɗo, tawde mo ɗo e oɗo diiwaan, ko adii fof tokara baaba Ceerno Samba Sow, calmina banndiraaɓe ɓe. Auzu billahi min sharri sheytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. E ɓeyda dande no hade liiduɓe, wala hawla wala quwwata. Hajitaaki ñebbe. Wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Mi salmini on, bisimilla mon, meɗo on bismo no feewi. An Allah ñaawi garal mon ɗo, kono en ɓooyi nanandirde, en ɓooyi kadi keɗandirde. Bisimilla mon. A jaaraama, tokara baaba. En njetti Ceerno Amadou Gange, waɓe no Ceerno Oumar Sow en, Moussa Ousmane Ndombo en, e Ceerno mo ngannduɗaa ko Ceerno Nour Ba, e banndiraaɓe heewɓe mbaawa limtidde e denndaangal joomen gannde ɓaleeje suɓiiɓe arde ɗo e meɗen ngam gollodaade e meɗen. Eɗen ñaagoo Allah, yo Allah waɗan ɓe wone, waɗan ɓe teddungal, waɗana ɓe fodoore nde. Banndiraaɓe ɓe dañi heen ko potnoo dañde heen ko. Noon en njetti banndiraaɓe kala, suka e mawɗo, debbo e gorko. Tokara baaba, sahaa e sahaa kala ɗa ɗo e Dakar, e diiwaan Dakar. Hannde naamnal amen gaddanal, ko banndiraaɓe heewɓe so min kaalde mumen, ina kabra min wonde aɗa wondi ko wiyetee ko, ka fanniyanke ko wiyetee ko hono o noobo. Noobo noon, yimɓe heewɓe ne mbaawi tawa mbaawa, kono ko hono ma en, ko kañum mbi aɗa waawi ko wiyetee ko noobo. To bannge noobo, so tawii min naamnimaama, holko mbaawɗaa heen, holko njaabotoɗaa banndiraaɓe ɓe? Eeyi, eeyi, ndeen noon minen takide mi en kaala haala men han fina tawa. Koko tawruɗen taaniiɓe men e baabiiɓe men haa addi ɗo ɗo keɓɗen hannde. Sabu yimɓe heewɓe ene kaala ganndal, kono ganndal waɗi ko façon ŋaaji, façon ŋaaji. Sabu enen coneele men njogiɗen. Waɗi noon ɓe njogii ko aayaaji mumen, kono enen ko coneeje men fina tawa, ngannduɗen ɗum ko nder jawdi men ooroori. Gila hanki fulɓe ene nganndi leɗɗe. Leɗɗe ɗe noon waɗi koko safrata. Sabu takede mbaɗi safrata. Sa ƴetti conndi, nde ko tuubakooɓe njeyi. Sa ƴetti conndi, nde ko kaaraange wano no wiyetee tehde, ngal ɗo le'al, ngal njiiɗa. Haɗa anndi buuwirɗi, ɗe ɗo bale, si pitti, mbeddoytoo ko boowo. Ko boowo mbeddoytoo. Ɓanndu nene ne yiɗi laaɓal. Ɗum ɗa ko lekki townaaki. Townaaki ɓokki. Townaaki ɓokki. Eeyi, townaaki ɓokki dow tan wonata. Dow wonata. Wonata les. Jooni noon ɗum ɗo ene heewi ko cafrirten heen yimɓe. Fina men tawa. Ɗum waɗi min wiyeede gannde ɗe ko gannde ɓaleeɓe. Eeyi. Gannde ɓaleeje. Moussa Ousmane Ndombo wiye gannde ɓaleeje. Ɗum ɗo ko townaaki ɓokki, so Allah jaɓi. Emin nanatnoo townaaki ɓokki nani e diiwaan he, mbele nan ɗo? Eeyi, townaaki ɓokki nani ɗo. Ma en njii ɗum. Heke mbaɗmi ɗo, ma on ki njii, ma on ki hollu. Kolla min ki. Eeyi, heki lamminta neɗɗo, heki kadi ittanta neɗɗo yawaare. Bisimilla, ma en ngara e makki jooni jooni o. To bannge noobo, ne wiyee won yimɓe waɗooɓe noobo, so njaggi neɗɗo seeɗa wona dumunde tan, kadi ɓoccito yaha. Ara tan noon ko yaade. Mbele aan Ceerno Samba Sow, a ñiimnude neɗɗo o e noobo ngo haa cay? Eeyi, minen mi en mbaɗa noobo mo nganndanɗaa haa aduna gasa, ƴettata ko muɗum. Sabu minen min ngittata ɗum ko ndamndi kurhurdi. Ndamndi kurhurdi. Ndamndi kurhurdi, haɗa anndi ndamndi waɗeɗo tolno to beyi coklat ɗum. Nene beyi coklirta ɗum noon, ko noon ittirte waɗane neɗɗo o cokluɗo ɗum. Ndamndi kurhurdi. Ndamndi kurhurdi. Ndamngel ɗo sonngoto ɗo, ɗo tolno to cagat. Ene naata beyi ɓoti, cokla ɗum. Ene cokla ɗum. Beyi mawɗi coklat ɗum, beyi tokoosi coklat ɗum. Eeyi. Ɗum min mbaɗata noobo. So a yii ngel ɗo butel, kono ko ki lekki wondata. Ki lekki wondata. Kala ɗo mbaawɗa won, so a ɗum heɓi, haa bada, ma anndo heɓi noobo. A jaaraama. To sen ngummiima noobo, paaɗen koye udditaare. Naamne ɗe njara kono ngarta. Udditi seeɗa, moomima lekki ɓuri yaawde, alaa aaye ɓuri yaawde, waɗi balɗe nanngam, waɗaani balɗe nanngam o. Mbele tokara baaba ko mbaawɗa haalde heen? Eeyi, wooda mbaawmi heen haalde, sabu kiɗo lekki townaaki. Ki kala ɗo min mbaɗani ki innama aade kiɗo. Balɗe tati. Kiɗo a yi'i. Woni heen faaka borde geelooɗi. Ɗum ko borde geelooɗi. Geelooɗi, eyi. Ngeelooba lekki fof durat wona ngooti. Ngelooba kam ɗo hoyni fof Kala ɗo hoyni fof heɓat. Won daki townaaki. Ɗum kala ɗo min mbaɗani ɗum neɗɗo. Tawi a jibidina ko a kori tan adono. Allah waɗa, Allah kam ko wi ko kun ɗum wonata. Ɗum wonata no woodi. Kono tawi tan wona ɗum. Kala min mbaɗanma ɗum balɗe tati njiya hoore ma. Se kala place, kala noon neɗɗo mbawɗa won, se ko neɗɗo ɗahneɗo, se ko neɗɗo mbawɗo won kam fof. Uddita e duuminde walla uddita tan dumunna seeɗa, sabu ɓanndu no wela seeɗa tan wela haa ɓooya kala ɗe kak. Nde ko udditaare duuminde. Saknde, saknde no feewi, nene ɓokki ñipporto. Duuɓi 100, duuɓi ujunnaji. Ko noon ki ñipporto. A neɗɗo innama aade. A jaama. Leɗɗe noon ene keewi tawa njiida. Tawa njiida. A jaama, ɗo faamnima. Ɗo faamnima. A haali ɗum ɗo, ɗum ɗo yaadata. Jooni noon, ngaren ɗum ɗo. Ɗum ɗo. A haali nane mbiɗa ɗum ko pittirɗi. Eyi, ɗum ko pittirɗe buuwirɗi. Ah, buuwirɗi. Ɗi buuwirɗi. Ngimmi ko baamoole. Pittatno ko baamoole. Kala ngol pini, pittata ko baamoole ɗe. So pari tegeɗa. Baamoole kala nawaaɗo toon, njaafoɗon noon konngol he. Eyi, no woodi, no woodi. Yimɓe ene ka'a ko haa ngoppa ɗum ɗo njaha. Ɗum ɗo ettata ko bonannde. Kala bonannde waawde won heen, ene waɗi lekki ki yahdata. Si ko waɗanaama neɗɗo, balɗe tati tawi walla walnde wootere, tawi ko bonnere ngonɗonɗa. A yiwi bonnere waate liir tokooso. Ɗum ɗo. Ɗum ɗo ne ko labungal. Puccu kala ɗo welma ndownina ɗum. Eyi, ɗum musidɓe en keewi wiide ko wayno ɗanngal donkuɗo ɗannaade walla jiɗɗo yahde kumaalu, labangal puccu no moƴƴi e mum, walla ngal ɗo ko bannge yahata? Ngal ka ɗum fof yahata, yahata ka donkuɗo kumaaɗo walla jiɗɗo ɗannaade, jiɗɗo rondoɗo weli ɗum. Ene heen waɗe kadi nooɓo, he ngal fa waɗi nooɓo. Ngal ko heewe ko ngal yahata. Kala ko cohluɗa, haa toon waawi ɗowru haaju ma mba ara heen. Ngal labungal. Ɗum ngal yahata. Ɗum ɗo, ɗum ɗo koko takkata lekki. Takkata ko ɓulɓi. Ɓulɓi, eyi, ɓulɓi noon, ɗaccere mum, eyi. Ene feewnirane yimɓe ɗahnotooɓe tuubakooɓe, walla yimɓe ɗahnotooɓe naareeɓe, ɗum taki ɗum imma ɗum ɗo. E to baaba jaafoɗa, won wiyooɓe ko kala ko gollorante ɓaleejo no jagga boɗeejo, woɓɓe mbima ala, boɗeejo ko lekki mum jogii e sifa muɗum jogii, mbele aɗa goongɗina ɗum? Eyi, goonga. Boɗeejo jogii ɗum ko leɗɗe mum, waɗe ko leɗɗe mum, heen ki ɗum jaggata. Woɗeeɓe ne mbaɗe ko ɓulɓi mboɗiki, ɓulɓi daniki, gooti heen fof jaggata ko haaju hikki tuubakooɓe, naareeɓe. Ɓulɓi mboɗeewi, ɓulɓi daniki. Daneewi ki. Eyi. Ɗum ɗo ne, ko gelooki. Ko gelooki. Ɗaɗol gelooki. Ɗaɗol gelooki wonata tan ko ɗo ndiyam, kala haɗa asaɗa hedde gelooki woni, ndiyam tawma ɗon. Ndiyam tawma ɗon. Ɗum noon, ndiyam noon ko jam tan addata. Eɗum taka wuro hoɗ, eɗum taka yimɓe wondu. Moƴƴe diine no moƴƴe fof. Sunna no moƴƴe fof ndiyam. Kala ko jagguno neɗɗo, si ko waɗanaama ɗum, ɗum accat ɗum. Dañat jam dal. Si wonde hoddiro. To bannge fof ka denndinɗo ɗum. Koko renndina. E firti jooni, ko nde ɗo loonde, neɗɗo waawi dañde tan taw ko kala ko fof nane nder heen. Nde nane. So waɗi taw ɗum nder heen. Tawa ɗum nder heen, tawe alaa ɗo ko gonɗo ko woɗɗi. Lekki mbaɗanteɗa jate. Moome heen ɗum ɗo, moomete ni heen. Hay tawi ko conndi, ɗum ɗo moome heen. Neldeɗa heen keɓa. Naftora. Jooni noon, so tawi ko liggotooɗo ko faati affaire safal, woni waɗeeɓe tan walla raneeɓe, ɗum ɗo mo waɗe bannge, wonde ɗum ɗo waɗe bannge, waɗe lootngal mum bannge, waɗde lekki muɗum. Ɗum ɗo ne ene waɗde lekki muɗum. Kala heen ko njiiɗa ko lekki muɗum. Ɗum kala waɗana neɗɗo, tawi humre no wonndo mum, ittoto. Iwat haa laaɓa. Iwat haa laaɓa. Ɗum ɗo, holko ɗum woɗi to bannge woɗaaji? Sabu heewi ko neɗɗo hokka lekki. Ene woɗo gertogal. Gertogal guurɗum tan, ɗum mema gertogal. Kono aan sa memi gertogal hay dara. Kono hiɗum kam yiɗa mem gertogal. Ɗum yiɗa memde gertogal. Eyi. Ɗum tan woni waɗo. Ɗum tan woni waɗo. Loonde no duumo balɗe no foti lebbi walla jonte walla? Nde kay ko cosaan. Kala ɗo neɗɗo loota hende walla nelda lekki hende, a garantaama. Allah noon jogii. Allah jogii. Woto en mbi enen mbaawi, ko Allah tan waawi. Kono kala ganndal men ngal njoginoɗen hanki, ngal fulɓe njoginoo, fina tawa fulɓe njoginoo. Fina tawa ngali ɗo. Bonni ɗum noon ko ɓe wiyata ɓe miin, miin. Eyi, won ko naatti heen goɗɗum. Eyi, wooda ko naatti heen goɗɗum, ɗum tan. A jaaraama, Tara Baaba. Jooni, oɗon njeeɓa Ayawo Piindi TV, Ken abbiɓe musidɗo men ceerno Samba Sow, mo wuuro men toon to Jolof, na ɗo e Dakar e kala saha, e wuuro men wiyetengo Belel. Toga Baba, en paami ɗe ɗiɗi. Ngo felgo walla? Ɗum ko felgo. Ngo felgo. Eyyi, ngo felgo noon. Ko ɗum felgo wona neɗɗo udditteɗo. Udditte ko neɗɗo boɗejo walla tawa ko yimɓe raneɓe. Yimɓe raneɓe. Eyyi, ɗum immini ngoɗo felgo. Ɗe ɗo leɗɗe, ko leɗɗe temedere, ko leɗɗe tati ndindi ɗo. Lekki. Temedere e leɗɗe tati ndendina ɗo. Eyyi, ɓogge ɗe jiida, ɓogge mawɗe. Eyyi. Haɗa andi ɓokki si eeli hoɗi mawni. Ena ɓooya ɗon. Ne ɓooya. Neɗɗo kadi ena yiɗi gurdam mum ɓooya. Allah jogi gurdam mum. Ɓooya darade e sembinde. Kono ɗum ɗo ko fina men tawa en jahani jilloyɗen ɗum tawɗen ko heɗum tega. Mawɓe men hen jogi, mawɓe heɓɓe en hen keeci, heɓe tegi ɗum, ɓe kolli en ɗum ha mbawɗen ɗum hen ɗum jahara, ndigat kulɗen ɗum hollirde, ndigat kulɗen ɗum yaharu. Haɗa andi neɗɗo sa yi en suuɗo, andu ko wonani e ko gonga ko. Wona gonga, no woni. Wona Kono kollirɗo hoorema télé, yeeyi hoorema. Nden noon alhamdulillahi rabbil alamin. Ɗum ɗo kañum ne, holko ɗum woɗi? Ɗum ɗo ina woɗo wana ni lekket o memtude wana ni joni jekkitama ha ɓooya hodo, tawi ka lototoɗo, walla haɗa nelde conni ndi, jaaha ha ɓooya mema yeesa ma. Ɗum tan woɗo. Eyyi. Kono sa eeli lootiɗa, sa memani tan ɗa ndigoɗo ma. Waɗi loto memtani terɗe muɗum. Eyyi, memata terɗe ma tan, ha ɓannu ma fof mema ndiyam ɗam. Siko memi haɗa wawi ga mem, kono hewota mem. Sabu ɗo tojelat ɗum. Bonna ko waɗno ko. Bonnat ko waɗno ko, wallahi. Wallahi. E to banggue ko wayni banggue jippule ɗe, ne waɗa sahaji yimɓe mbiya namni ko rufde ƴiƴam, namni ko ngaari, namni ko sadak naggam e naggam o. Gaga jobdi mon onon yoɓeteɓe, holko ɗum namni, ko ɗum yenete, holko ɗum rufante? Eyyi, minen ɗe ɗo, si men ɗe mbaɗ, gande amen kala ko men guitto e ɗum hen ene namno sadakuji noon. No namno dammuhol danoyol, walla dammuhol boɗoyol, walla ngaari ɓaleeri, walla ngaari ndaneeri. Sabu neɗɗo sadaka ene teeɗi neɗɗo innama aade. Ene yokka neɗɗo ko heewi, ene ɓesda neɗɗo ko heewi. Cakkorowo fof kay seɓanma gargol. A jarama. Ɗum ɗo ko Daawal Gandal, en mbi ceerno Samba Sow to Jolof, mo wuuro men Beelel, mo ganduɗa eɗen nananamo no feewi, en meeɗa yiidemo ko hande Allah hoddiri en jeemo. Tawɗen mo ɗo e oɗo nokku, to ka baba won ko won ɗo de. Eyyi, ɗum ɗo ko bagaseji men, gila han coneele ɗe fof nani he. Kala ko hen coklo nani ɗo. Ɗum ɗo fof ko coneele, ɗum ɗo fof ko coneele, ɗum ɗo fof ko coneele, yii. Ɗum ɗo fof noon hoccoyaaka marché, ko ladde itta. Wona njayɓe sisi tan mbaɗa buuje cooda jeeyaɓe. Gooti hen fof won ko yahata. Gooti hen fof, ɗo ko woni ko ɗo, simo ɗum limtani, a wawa faamu. Koko heewi. Hayso seeɗa jubbat min hayso. Leɗɗe daneeje ngoni ɗo, leɗɗe men daneeje. Ɗe ɗo, kiɗo ene waɗi lekki, kiɗo ngon kengel piɓgel. Mawɓe men idan heɓe mbaɗatno piɓloñ ɓe ngartirta wuro. Ki lekki. Ki wiyete ko nelɓi. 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 Nelɓi no woodi. Nelɓi noon ko leɗɗe daneeje, ngonata ko beeli. Beeli mawɗi, ɗi kaake njarata. Kaake men. Aɗa anndi enen Fulɓe, gandal men fof ko kaake. Ko jawdi he woni. Ko jawdi he woni. A yi nagge, ene waɗi ene lelorto, wooda ko layata. Mbaalu ene waɗi ene jofrata, wooda ko tottata wuro ngo. Puccu ko noon, kala ko njiiɗa ko noon. Kono ki, siko min eeli njubbani ɗum neɗɗo. Tawi tan ko danayal, tana Sénégal, ɗum ɗo ko leɗɗe pour yimɓe tan, yimɓe ɓaleeɓe. Wona yimɓe woɗeeɓe. Ɓaleeɓe. Ɗiɗo, ɗum ko ɓaleeɓe njiɗo. Yimɓe ɓaleeɓe, nelɓi. Nelɓi ko e leɗɗe men kaɗon ko leɗɗe men. Kiɗo noon, kiɗo ko townaaki gelooki, seeɗa heddi heen. Ah, townaaki gelooki. Gelooki. Gelooki njiyata tan ko ene daso lesdi, ene ni waɗa, ene woota lesdi. Neɗɗo noon ene yiɗi kala ɗo ari, daña ɗon ko Daña ɗon huunde kadi, daña ɗon huunde, ki lekki gelooki. Wadde townaaki gelooki e townaaki ɓokki ko mbadda ko jiida. Fof ko jiida. Gootum heen fof ko yahata. Townaaki gelooki ɓuri abbitaade ko hol bannge? Gelooki ene itta neɗɗo tooke mum. Tooke. Bonnere. Sabu dasoto en ni ene woota. Kala ɗo mbawɗa ɗum tawa heewani, taw gelooki ene juuti no feewi. Njetta tan en seppini. Nden noon, ɗum ɗo ko gande men fina tawa. Gande fina tawa. En kulani ɗum lay. Koko, ko en holliraɓe ɗum ha yimɓe ɓe laaɓe ɗum ɗo ko gandal. Ɗum wona hanke ka, ɗum wona hanka hanki. Ɗum ɗo, kiɗo ko lekki, kiɗo ko mocceteki. Ah, woni mocceteki. Mocceteki, woni mocceteki, morotoki. Morotoki. Saare Horndolde. Ko leɗɗe seɓɓe men ɓaleeɓe. Kala ɗo jolfo looti heen, yiye hoorem. Fulɓe noon njahare ko leɗɗe daneeje goɗɗe, wana ɗum eten, wana koyle en. Koyle en ɗe to koyle en, ɗuma toon ɗum wiyete jaaɓe en. Jaaɓe en, jaaɓe nguru Jaaɓe, en, jaaɓe leɗɗe en, ñaaji en. Kaye leɗɗe goɗɗe ha heewi, ha heewi, ha heewi. Ɗum nene ko leɗɗe tooke. Joni haade men yetta ɗon kalɗen waɗi fayida. Wiide ɗe ko leɗɗe seɓɓe, manam jolfuɓe ɗe no moƴƴe mumen. Jiinami ɗum ko Saya Samba Ngufa, Saloum. Walla ɗo wiyete Njawen Waalo en. Wallahi. Eyyi, ɓen ne jogii leɗɗe. Ɓe mbiyanma ko kala leñol hinde ne jogii leɗɗe muɗum. Leñol fof. Kono sa yimɓe mbima ɓaleɓe fof ndende lekki. Ɓaleɓe ndendata lekki. Goto fof lekki muɗum, mi serdanima ɗo leɗɗe. Goto fof waɗi koko jeeyi. Fulɓe mbaɗi koko jeeyi. Seɓɓe mbaɗi koko jeeyi. Toon jeeyi Ɗum ɗum. Kala mbo anda ɗum e lekki, haɗa hidde andu leɗɗe. A jarama, ɗo laaɓi, gartane tooke ɗe kala joni ɗe. Ɗum ɗo ko tooke, kiɗo ko tooke. Tooke ko pour wanomo baajol memi. Si memi hen seeɗa, yahat. Bonata e min. Ɗe ɗo, ɗe guittete, ɗe cumrate ko safara. Ɗe mbiyete ko ndar ɓokki. Ndar ɓokki. Ndar ɓokki, sa ñaami tan beddoɗa. Ah, ndar ɓokki. Ndar ɓokki. Mbatta piini mboɗeeri, ceppino ni. Ceppinoki. Ndar ɓokki. Kono mbeklate ko safara ñalande nangam, guitte. Mbadde jalil doror, doror gel wana jalil demgel ha ngel wedda. Toksel. Kono yimɓe kon ndemirta kon, Eyyi, toksel. toksel. Mbaɗa ɗon. Guitta ɗum. Fof koko rek, koko fewn, koko tawa. fewnata. Koko tawa. Oɗon jeeɓa Ayaw Pinde TV, Ceerno Samba Sow mo cuuɗi men Beylel diwan Jolof. Ah, en keɗima ko haali ko, no heddi gueɗe goɗɗe, ma en gar e daawal gongal ngal, sallah lamɗo jaaɓi. Kono haade men yaade, a haali ɗo joni, a senda hen ko jinɗen andude, leɗɗe woɗeɓe e ɓaleɓe ko nandi hen. Ah, haade men yaade yoyde da ɓokki ki, no townawi ɓokki ki, toka baba safa ngoyago no tampini bandiraɓe. Eyyi, haɗa andi mi wi'ima kiɗo lekki. A haali no kiɗo lekki nana. Ke ko nooɓo, piɓi ɗi nooɓo Nooɓo, ene hen. eyyi. Kono ngoragu ko ki lekki. Leɗɗe jeeɗiɗi mbadda ɗo. Leɗɗe jeeɗiɗi gonɗon. Ɗe si neɗɗo tottamo ɗe pour ngoragu, woɓata, momoto tan. Ah, momoto. Si momima walde wotere, inchallah, ma wi alhamdulillahi rabbil alamin. Tawi tan jibidinaka hen, wonta was ngoragu, kiɗo lekki. Sahaɓe mbiya ligge ene wawi taw ko golle, jomum golle, walla haɓɓe, walla taw ko seyɗade jaggi ɗum. Ki ko fof ki waddi. Sa yi mbimami leɗɗe jeeɗiɗi, tawe ko seyɗade wondo ma, iwat. Tawe ko bonnere wondo, awra ma, iwat. Ko ɗum addi ɗum daña doole, hante wonta ɗum was. Kala ko wawi tawa ma. Ɗum taki ɗe wadde leɗɗe jeeɗiɗi. Ɗe guittira koko heewi. Ɗe guittira ko safaruji kewɗi. Safaruji kewɗi. Eyyi. A jarama. Noon jawten daawal ɗimmal e daawal tataɓal. Yeɓiyankoɓe Ayaw Pinde TV, no mbinomi nane, kala ko neɗɗo ɓooyi nande, Allah na wawi waɗande ɗum yiya. Toka ba men en ɓooyi nande no feewi, Ceerno Samba Sow mo cuuɗi men, Beelel e nder Jolof. Gandal e Sénégal e diwan Sénégal kewɗo koyɗe e Dakar e diwan Dakar. Toka baba hade men haalde ɗeɗo leɗɗe pehe. Kiɗo lekki ki natɗen mi hewani de, holko woni? Eyyi, kiɗo wiyete ko buleki. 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 Ko leɗɗe men, fina tawa walla ko leɗɗe? Leɗɗe men fina tawa. Buleki. E ɗon ko safroje fulɓe. Leƴƴi goɗɗi fof ene cafra. Hunde hen fof no iwtirte. Koko heewi safrede? Eyyi. A yiyino ɗowdiri, neɗɗo fof noon ene yiɗi ko ɗowdi. Ah, ɓuuɓri, eyyi. Ɓuuɓri. A yiyino ɓuuɓri wayi. A yii ɓuuɓni ɗo fof. Joni noon neɗɗo fof ene yiɗi ɗo ɗowdi. Gila ɗahle he ha fof. Kala ko neɗɗo ene hen sohla. Ko fina men tawa. En ngara daawal men ɗimmal. Ɗum ɗo, holko ɗum ɗo woni? Eyi, ngal ɗo le'al ko cosaneeje ɗe ɗe mbiimaami. Ngal ɗo safrata ka neɗɗo gonduɗo seyɗanuuji. Gonɗo seyɗanuuji. Walla lekki ki ɗum ki safrata. Gonduɗo seyɗanuuji, seko ɗo ngonɗa, seko ɗo woɗɗi ngonɗa. Ittat seyɗaane haa laaɓa, itta bonne haa laaɓa. Ngal ɗo noon, ko le'al ngal nganndanɗaa hoore ma, koko mbiynomaami yimɓe raneeɓe, yimɓe ɗannotooɓe. Ɗanniyankooɓe, sokluɓe kayitaaji. Ɗalle wiisa en, cokluɗo ɗum. Ko ki lekki. Ki lekki min peewnata haaje ma. So ɗum waɗanaama, a yaawat heɓ ko cokluɗaa, a wona baŋŋe ɗanngal, ɗanngal weeɓan ma. Nde ko ɗowdi tan ngonata. Ko e ɗowdi, ko ɓuuɓi tan ngonata, jam tan ngonata. Eyi, ko jam tan ngonata. Ngel ɗo leyngel nden fu, diiwaan amen joginoo leyngel wiyetee ko holmo nulma. Ɓuuɓnata haa ɓuuɓa. Ngel ɗo lowngel holko woni e maggel? Eyi, ngel ɗo lowngel ko wona yimɓe jeɗɗo laamu. Ɗo ko lowngel laamu. Laamu. Laamu woni, haɗa anndi loonde kam njahanɗa tan kadi fawe wuro. Kala garɗo yara heen, ɓe reedum ɓuuɓa. Ngel ɗo ko wona yiɗɓe laamu, wona fooɗondiraaɓe, yimɓe fooɗondiraaɓe, walla fooɗondiraaɓe wona palasuuji. Ɗum ɗen heewi leydi he hannde. Eyi, ne heewi hannde leydi he. Wona so fooɗondiraaɓe wona palasuuji, ɗum lekki ki yahata. Ɗum waɗante lowngel haa para, jattete haa para, totte ombo, ombo ɗum tottete. Kono kanje ɗe ndenndintaake, so tawi ko jiɗɗo laamu, jiɗɗo ɓuuɓi, jiɗɗo fof. Jiɗɗo fof renndinte. Tawi ko garɗo haɗa waawi loota, tawi ko mbo araani haɗa waawi waɗdane neldeɗa. Kala ɗo ɗum tawma, aan a garɗo o poti heen. A mennino min naane wiide ɗum ko townawi nanngam, ɗum ko lekki nanngam o. Ɗo hol lekki ngonoowi ɗo? Ɗo ko lekki, ɗo ko muccotooɗe ene heen. Muccoteeɗe. Eeyi. Woni murotooɗe. Eeyi, murotooɗe. Murotooɗe, eeyi. Lekki jaaɓi ene heen. Jaaɓi ne heen. Eeyi, kiɗo. Lekki ɓulɓe boɗeeje ne heen, ɓulɓe daneeje renndina ɗo. Ɓulɓe boɗeewe, ɓulɓe daneewe. Eeyi. Ɗeeɗa, e lekki bane. Ah, bani. Bani. Kay townaaje, jaaɓe. Ɗum si renndi koko heewi doole. Ɗum hay koyeeji amen waañooɓe awooɓe no kuutoro ɗum. Eeyi, en ɗum kuntoro wallahi. Ndeke itta kogo ladde men jawdi. Haɗa anndi kala ko itta nder jawdi orore ɗo durata. Safat. Eyyo. Kono heewɓe seerndi ɓe ka, ɓe heen ngittoyta nder jawdi orori. Ɓe itta o, ɓe njaha cooda, eeyi, ɓe njaha cooda, ngadda una. Ngadda una. Ndokka masiŋaaji haa ɗigga, ɓe mbuusuji. Eeyi. Ɗum ɗo noon koko fina tawa. Kala mbo waɗana heen haaji ma, humto. Inchallah wondi heen. A jaaraama, towa Baaba Ceerno Samba Sow e ngal ɗo daawal baɗngal fayida no feewi. Naamnal cakkital ngal, ɗum ɗon holko ɗum woɗi? Ɗee ɗo looɗe, holko ɗum woɗi? Ɗee ɗo looɗe ngoɗi tan ko wano ni lootoɗa haa para tan, njaha ndewtoyaɗa goɗɗum. Walla hay tawi wuro ma loototoɗa sa pari tan, moƴƴi ko tawa haɗa lelo, walla tawa yaltaani ko juuti seeɗa. Tan hay siko wonata waktu. Tan ndeecca. Ndeƴta seeɗa. Ɗum tan woɗi. Ɗum tan. Woɗi tan ko lootiima, naati wuro, naati ladde, waɗe geɗe goɗɗe yehi. Eeyi, moƴƴi ndeeƴa seeɗa tan hay siko waktu. Hay siko waktu. Eeyi. Tawa haari ɓanndu. Ah, ko wiyetee ko haa lekki haara ndiyam. Haa lekki haara ndiyam. A jaaraama. Wallahi. Jaaraama. Inchallah. Moƴƴi, jaaraama. Wallahi. Yeeɓiyankooɓe Piindi TV, ngonɗen koye daawal men tataɓal e daawal cakkital. Eɗen ngonda towa ba men Ceerno Samba Sow mo wuro men Beelel e diiwaan Jolof, ganndaaɗo e leydi ndi, mo ɓooyɗen nande gila hanki tawi wonaa hannde. Ngarɗen ɗo koye ɓokki, ɗum ɗo ko ɓokki. Mon kala haali ko ne ɓokki. Kono kadi townaaki ɓokki. Ɗo so mi hoyniima, e lekko mon townaaki ɓokki. Eeyi, ko ɗum woni townaaki ɓokki ki. Ɗum townaaki ɓokki. Aɗa anndi ɓokki ena ɓooya. Kadi nena ɓooyrata. Ko noon neɗɗo fof yiɗi ɓooyru. No mbinɗa naane, eeyi, kadi townaaki mbaaki sabbunu. Ƴeeŋat tan. Si ko waɗanaama neɗɗo, ƴeeŋat tan. Woni jolooɓe avion ŋaaji, woni ƴeewooɓe kayitaaji, woni jiɗɗo dal, jiɗɗo won dow dal, jiɗɗo palasuuji, jiɗɗo jooɗo palaas mawɗo. Ɗum ɗo, ɗum heewaani han ɗo woni townaaki ɓokki. Njiya ɗum han yitere ma, a ladde he, weeɓaani. Townaaki ɓokki. Men heen cafra kadi safruuji keewɗi, seyɗanuuji yo fof noon. Safaara fof en heen safruuji ɗi ɓuri 100. Gila ɗalle he, haa jofle, haa wuro, haa ngoyko, haa fof. Ɗum ene waɗe ko waɗate heen Sikka tawi neɗɗo ko jofne ma walla wuro ma, hay gooto memata jawdi ma. Eyi. Hay tawi jiɗɗa ko deenal, walla jiɗɗa ko deenal place ma, woto ko mema ɗon walla wuro ma kala ko jaltuɗa ɗon ko ɗon tawtata. Ene waɗi ko min mbaɗata liggey hen, eyi. Toka Baba, onon liggotooɓe oɗon jeyba e ɓokki mbarki neɗɗo. Yimɓe jaafomi walla towna e ɓokki. Ko saabi ɗum? Eyi, haɗa anndi mi hollema to leɗɗe, ɗum ɗon en kaalani ɗum, kono meɗa jogii hen ɓokki mbarki neɗɗo. Ɓokki mbarki neɗɗo, sa woni loototo ɗum, ama uddita, ma bonne kewɗe gaccuma. Kadi hen jogii lekki hen mbiyeteki war ndonaaki. War ndonaaki, kala ɗo lootiɗa ɗum. Kala sa reenaaki, kala ɗo neɗɗo gañɗo mo woni, sa reenaaki aan tiimata mbo maayde makko. Allah noon jogii. Allah kam kala ko wi kun, ko ɗum tan wonata. Woto neɗɗo sikku ko kay woni Allah, ko Allah tan woni Allah. Kono gande men fina tawa, kala ko fulɓe kaalatno hanki, mbaɗa battaji mumen ha ngadda hedde wuro, mbaɗa lekki, ha lekki yoora sabu gande mumen. Fulɓe, battu men fulɓe. Ha han heɗum woodi. Ene woodi. Ceerno Samba, yewtere nde woɗɗoyi, kono alay sago kaalen. Onon e yonta mon nden, nde gonɗon e jigna mon mawɓe nde, oɗon ɗaɓɓa gandal nde, oɗon tampan ɗum, oɗon nele, oɗon ngayna, oɗon njoɓa. Beele hannde yonta wonɓe less mon ɓe ne mbaɗno ɗum ngam heɓde gandal ngal e moɗon? Eyi, ene waɗi waɗoɓe noon, kono heewaani. Heewaani. Sabu idana minen min nelatena, njiya woyndu ene a saha tampi, hori yaltinde ndiyam, woyndu tehndu. Waɗi ko neleteɗa heen, sika waddamo ndiga, leɗɗe, war ndonaaji en walla townaaji en. Kala ko sattirno neɗɗo o, ɗum jippoto ɗum. Kay goɗɗum o goɗɗum sika heen ɗo mbaawi haala haa jannga, tawa gande men fina tawa ngasaani. Nden noon heen en njetta Allah no feewi. Kono kala garduɗo men tan sabi Allah pour gandal walla pour ɗaɓɓirde ndega, heen jogii ko taaniiɓe men, cosanuuji men ngoppirno en hanki. Eeyi. Hol wasiya paanɗa e hono monen hannde, tawa ɓe hay sona hanki ɓooyɗo, tawa hanki jawtuɗo, ɓe njii yonta hannde o, hol wasiya mbaajotoɗaa ɓe kamɓe gollotooɓe hakkunde maɓɓe e gollanteeɓe ɓe? Eeyi, mbaajotoomi heen tan ko hannde yimɓe heɓe njiɗi yaaw dañ. Heɓe poti yaaru seese, sabu aduna ko ɗum jemmo ñalawma. Gasaani jooni jooni, gasii jooni jooni. Ko ɗoon tolniɗen. Nder oon gasi noon, kala mo njiiɗa totta ɗum cer mum. Kala mo njiiɗa kadi nangtaɗa mum cikka kay ɓurma. Nden ma en mbaaw yahno jamano o. Ma en kadi mbaaw yahnir sukaaɓe yeeso, ma en mbaaw yahnir jawdi men yeeso. Cer o tan woni fof. A jaaraama, yeeɓiyankooɓe Pindi TV, nde ɗo yeewtere hannde ko yeewtere hakkunde men e Toka Ba men, mo ɓooyɗen nande, e sabu ganndal muɗum e newoye muɗum, kadi ko noon tawirɗen, noon njiiruɗen mo. Hannde meɗen yiide mo, nootaade noddaango makko. Ko neɗɗo deeƴƴo, neɗɗo tedduɗo, haala makko ka na regi e nanalla mo nanɗen o, hoto Allah soni jikkeeji ɗi. Denndaangal cabobinɗo heen, yo Allah hokku ɗum ko yiɗi ko. Amin. Kanko e hoore makko, kala kadi gittuɗo mbuuɗu mum totti mo, yo Allah hokku mo dañde wune o, amin, jokkondiral ngal juuta. Amin. Caméra o ko Djiby Dieng, montata ko Ali Fall, dognoowo men ko Abou Niang. Abou Samba Diop yeeso ayaawo ngo e tokara men, Ceerno Samba Sow. Ko ɗo kaaten, laawol ngol, so Allahu Laamɗo jaɓi.